ko Mohamed Issa Balde préfecture amen on ko Dalaba sous-préfecture amen ko sous-préfecture Boje hari esa igo harim do ka foré woni ka foré to mi wuri ga maltri Conakry 2015 on e rim do wadi place ka fewal mi do yeya naw nar nen ko don nangimmi gite den nippiti mi acciti yide mi acciti mi yey club tani mi wadi visite ara non kam yatino yaade don ko tension oculaire be wiimi yilti kam yahiti ton kadi be wiiti dum kam yahiti ton kadi be wiiti dum kam sakkiti yahude ko donka ka wiete don batiman keson ka docteur jawara fayti kadi ko meme visite ko tension oculaire gite an den de nibbitu ko atti nangude ko nanere den e ñamere den sakiti nangude ko no joni mi acciti yide few haray fere anden ko mi jogino ko lanni resultat on ko be inni ko tension oculaire wenta kon tension oculaire gita den ko dadi gita den mari ella ko dum be inni ko ko sintinte be jonnata lam be windata ta lekkel den no satti ha ko sintinte be operali min no simen opere be wi men operata mi do jogi perkelji radio on docteur ben lagine do ko men sakiti wayno dirde be wi do on be operata lagine do be yali ka opera haray ko si fere hebike mi ndaro yi ka leede janane ton si tay ben ton no wayi operude kono lagine do on be yali ka be operi tension oculaire atno la wadde visite on don o wadi tinizi o wala nan no fi tinizi haray iw gongol do ya tinizi ari fewndo on sey bon billet d'avion on ko 6 millions ara ko fi tinisi on mi andi mo min e goddo mel lan noniri amma leede janan heddi den den do mi andali do on faale an on mi torike musibe men ben fo ginembe ben fo e mi torike laamu hewu do fere o haray yo wallito lan mi ala wawde gollande hore an joni mi do jogi sonnaajo goto e bibbe tato mi do jogi bibbe dido worbe e jiwo goto haray mi ala hebde fere gollangol hore an bal wallita gollangol ko on wonti hebi hoji ko wonunde ka woni siko siko ko borne siko ko nyame siko lekki ko mi soda lekki ke mi sintina si tay kadi ko hebudo fere nabu gollang kaleede janane nyawndo yammi dum do fo ko ballal kala dum do fo hebi mi do haton jini joni do haton jini nyawndede mi do haton jini e dépense min e be ngure ande min on mi do jogi numéro en personnel mo mi jogi on orange kono mi ala orange mo ni sabna mi wata wadande hore an kon secret on dum hadi mi créa mo do hoddi e suka e walliti de lanceda bengoto jo an on don no jogi numéro e mo jogi orange mo ni kanko haray haajo yan ko e fo ko on don yer ko hebata fere kon ko ndo ni wallitaade lan haray kala ko wallitoto do lan mi jonna e numéro on don on e numéro an on min numéro an am personnel on ko 622 64 32 30 622 64 32 30 622 64 32 30 haray numéro orange suka momi wondi e mum momi arata mi bako haray kanko ko 621 55 82 57 621 55 82 57 kanko ngallon o jogi on don ko kanko e mo jogi orange money himo tapiti kanko e mo deburade mo yiwde o on don mi do tamjini kala ko hewti mo hewta sabo sa ko fi mo mapanimi mi torike ginembe ben fo ballal haka amen Dalaba haka sous-préfecture amen Bodjeo.